No hara wonaa kanko resuma, no a alaa droit yawde aɗa yewtude e makko. Ko ɓooyi. Ɗum ɗoon daganaaki ma e nder koorka he ka. Haray daganaaki ma. Hay sa huntuke. Assalamu aleykum, wonɓe men ndaarde, hay jooni taw himen ko terrain fii suumayee on wonɗen ɗo, koorka on wonɗen ɗo, hannde kadi en wondi o banndiraawo men ɗo, en waawi mo lanndaade kan kadi o fii koorka kan sin hewti, haray ko honɗum o marani koorka kan quoi. Assalamu aleykum, jaaraama. Mbaɗɗaa selli? Selli, han? Jam tan. Ok, donc hannde, question réponse men ngo mo arɗen ɗon, o koorka kan no arde. Ko honɗum maranɗon koorka kan? Koorka ka. Koorka ka, ko waɗani waajal tan. Waɗde mo waajal quoi. Ko mbaɗani mo waajal. D'accord. Jooni noon o, e mari gorko? Gorko, eey, mi mari gorko. D'accord. Jooni noon si koorka kan ari, o, e duwa hoppude yewtude makko, ou bien on continue yewtere mo, hay si suumayee no, hay si koorka kan no dari? Non, so koorka so ari, ɗum fof aan e gorko mbaawon rentondirde, taw ngonɗon koye koorka, lewru koorka. Wiyaa ko deenal, wiyaa kadi ko yaa rento ko heewi ɗa. Ngoppa haalde haalullaaji janani, ngoppa ɓadondirde e gorko, ngoppa waɗde ko Allah o salii ko, mbaɗa ko Allah o yamiri ko. Hannde lewru koorka ndu maayi, moni fof jokka saayi. Ah, ok, mo ɓe mum jokka saayi. Mais o, e nder koorka on o wata waɗde ɗum noon quoi? Ah, nder koorka he, koorka o lamndaaki ɗum ɗoon. Sa hoori, wiyaa ko gite ma yo koor, hunuko ma yo hoor. Wona, woni koorka noon a duwaaka jooɗaade aɗa ñoha goɗɗo. Sa ñohi goɗɗo, firti ko koorka o boni. Sa jokkondiri ɗoon kadi e gorko, kadi koorka ka boni. Ɗoon noon lewru koorka ndu noon wiyaa ko moni fof yo respecté hoore muɗum, waawa hoorde lewru koorka ndu haa maaya, mbaawa dañde heen ɓure dañateeɗe heen ka. D'accord, ko noon wawata wonirde. Jooni noon, minen min nani koorka kan si ari, woɓɓe ko ɓe yewde e worɓe maɓɓe. Est-ce que ɗum no harmi walla harma? Eeyi, ko worɓe maɓɓe kadi yewtidde nde harmaani, ɓuri bonde tan ko waɗde ko wonata ko. Yewtidde e gorko mum, ko gorko ma, kanko resma. En plus, aɗa foti haaldude e makko. Non, harana kanko resuma. Non, hara wona kanko resuma, no a alaa droit yawde aɗa yewtude e makko. Ko ɓooyi. Ɗum ɗoon daganaaki ma e nder koorka he ka. Haray daganaaki ma. Hay sa huntuke? Eeyi, sa huntike ken, so goɗɗo haalde ma, ko foti haaldude ma ko, aɗa waawi jaabaade mo heen, kono a fotaani diwde yamiroore e nder lewru koorka he, firti ka hoorani meere, a hooranaani Allah. Hay so ko jamma yewtuɗa e makko? Hay so ko jamma, hay so ko jamma, tawde kay ko e nder lewru koorka wiya, a nanaani wiya ko lewru yurmeende. Han, ko lewru koorka, lewru yurmeende. Eyi. Kala juulɗo to woni hoorata e nder lewru he. Ko ɗum tagi noon wiya ya waɗ ko Allah o yamiri e nder lewru he ko, mbaawa dañde ɓure keɓotooɗo e nder lewru he. Mi anndaa sa faami pulaar am. Miɗo faamude, miɗo faamude pulaar ma ngal. Parce que on o, minen min lanndike heewɓe, ɓe inni men kamɓe ma ɓe yewtude e worɓe maɓɓe. A faami? Jooni noon ɗum ɗon noon, parce que on o, wonɓe men ndaarde ɓen, kamɓe ɓe annda, ɓe anndi sino harmi walla si harma. Parce que anndi o piiji ɗin no metti haalude quoi. Jooni noon, an ayni ɗo ɗum ɗon fof haray no harmi quoi. Donc, kono mbiruɗaa nii tan, aɗa anndi, dewe Allah ɗe njiida. Mo kala e dewal mum Allah. Wonaa goonga? Ay, so a nanii kay ɓe ngaddi murit, ɓe ngaddi bayfal, ɓe ngaddi lislaamuyanke, ɓe ngaddi fof. So a yii ɗum arii noon, moni kala e diine mum. Moni kala kadi ene foti waɗirde. Hannde aɗa waawi yahde lanndoɗaa goɗɗo, goɗɗo o innu ma e aɗa waawi wondude, aɗa waawi leldaade e gorko ma nokku gootum, tawa aɗa hoori, tawa waawaa wonde to. Lislaamu wiyaani ɗum. Lislaamu wiyaa ɗum. Lislaamu wiyaani ɗum. Aɗa anndi ɓen toon haɓe keewi. A nani ibaadu en, a nani murit, a nani bayfal. Mo kala e dewal mum Allah. Hay dewal ngal Allah ngal jiidaa. Wona? Ko ɗoon faamirta. Ah, dewal ngal yiidaali. Dewal Allah ngal jiidaa. Mo kala e dewal mum Allah. Sa lanndii mo oɗo holno e nder koorka, saɗa hunto holno mbirata, on no wiya, min ko nii anndirmi, oya wiya min ko nii anndirmi, ko ɗum tagi noon jiidaa. No yimɓe mbaadi nii ko noon. Jooni dewgol Allah ngol waaji. D'accord, o. Jooni noon sa huntaade, ko honɗum attoɗaa haalude? A waawi haalande men ɗum? Ɗum ɗoon, ah, min kam mi janngaani nii, no waawi yo mi anndaani. Anndaani. Mi anndaa. Yo naamndo noon des fois, kono mi jaggat ɗum, kono kadi mi yejjitat. A yejjitat. Ɗum koye haalde minen en nanirmi nii, eno njiirumi nii dal. Mais koorka kan si ari ko ma anndita quoi. Si, si. Mais koorka kan si yehi, koorka kan si yehi yeggita ɗum fof. E addata kam mi yejjitde tan, aɗa anndi kala mo janngaani aɗa yaawi yejjitde huunde. Huunde janngaande a yaawata ɗum yejjitde, kono nde a janngaani ko ma naamndoɗaa goɗɗo hokku ma réponse, a waawata nde reende e hakkille ma heen. Mais haali pulaar mo janngaani ɗuuɗaade. Si, heewaani, minen fof heewɓe ko jannguɓe. Ah. An noon ko taki a janngaali? Miino, pour janngude Quraana. Si, mi janngi kono jaŋde nde yottaaki toon. Wona heen en njannga haa njottoo ɗoon, pour no nganndiri ɗoon. Kono min min njottaaki ɗoon dal. Mais donc ɗum no hay si ko seeɗa jannguɗaa, a waawi, si a kuntaade, a waawi haalde ɗum ɗon kono mbirte, kono taƴirte? Wiyetee ko Allahumma suntu. Fewtu caméra on haala ɗum. Fewtu caméra on haala ɗum. Ndaaru caméra on. Ko ɗon haani, mi waawa addude ko heddi ko. Allahu. Allahumma suntu. Ɗon haani. Allahumma suntu, ko ɗum ɗon tun. Ɗum tun ɗon haani. Donc, sino heddi ton, ono ko commentaire ji, yo waawi min haalande, parce que minen ɗo min annda. Nden honto ko ɗum duwa haalude. Min ngon mi annda, oɗo kadi annda. Donc noon, woɓɓe goo kadi haray no humpa kadi. Donc haray yo waawi min waɗande ɗon, parce que ceernooɓe haray no ndaarden ton. Voilà, o, ɓe waawi tindinande ɗum ɗon quoi. Haray la famille, haray en aduno kadi o banndiraawo men ɗo haa o saa'i ɗo quoi. En waawa kadi yaande kadi woɓɓe goo, parce que no ɗuuɗa quoi. Diina kan ko fii men quoi. Américain mo. Merci. Giɗo Jama, ferme-moi.